mawni e sere Gumba, molotiine ñemba yaadu ma. Dullaale ñooñi e fere Gumba, molotiine ñemba yaadu ma. Duwaare ñooñi e fere Gumba, Nabi, molotiine ñemba yaadu ma. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere. Feeñay ɓataake binndaaɗo mawnde 26 seeto, hitaande 2024, ɓataake men fahati koye cariika renndo. Alhamdulillah, en njetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sabaabu woodeede men e o duniya. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jokli winndere, on calminaama, on njuuraama, on njettaama, on ñaagaama du'aaw, on nduwanaama. No keewɗen waɗde kala aljuma, eɗen keewi arde e yeewtere men khutba. Firti khutba ko habrude. Khutba ko khutbinande yimɓe ɓe ko kewi. Kewe kewɗe yontere nde, ko Allah yiɗi heen e ko Allah yiɗa heen, kabra ɗum yimɓe ɓe. Ɗum woni darɗe ɗiɗi jogorɗe lomtaade ko humpitde yimɓe ɓe. Ko kewi ko, kewi ko ɗum e ɗum e ɗum e ɗum e ɗum. Kono e nder ko kewi ko, won ko kewi heen, diine yiɗa ɗum. Walla diine ne yiɗi ɗum, walla moƴƴere ne heen, walla moƴƴere alaa heen, ko yimɓe mbaɗiri, mbattiri ni julɓe mbaawa naftoraade. Tawno kumpital jeyaa koye geɗal manngal, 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 manngal no feewi. Nde tawno Allah subhanahu wa taala ko waawi o jaɓata wat ko humpeede. Allah humpetaake. Allah humpetaake nde tawno aduna o e ko wona aduna ko pap, kanko tagi woni koye jaati makko. Ɓayde noon woni koye jaati makko, o jaɓata yeebo, o jaɓata ŋoŋ, o jaɓata humpeede, o jaɓata haydara nde tawno fof yahata koye muuyaande makko, woni koddirooji makko. Ɗum noon, neɗɗo mo Allah tagi, aduna e pergitte, aduna e caɗeele, kala ko neɗɗo ne waɗa yo humpito. Sa humpitiima tan wona yeyniima lappi ma faade joome, a yeyniima lappi ma faade nguurndam ma, ɗum jeyi sabab Allah wi, "Eehey ma aan maccuɗam walla korɗam mo tagmi, rewam, ɗum tan tagirmami." Kono noon, hade ma rewde mi, humpito mi. Humpito mi, humpito ko njiɗmi ko, humpito ko calimi ko, humpito no tagirmami ni, humpito ko saabi tagmami, humpito no ndewirtemi, ndewami. Sa humpitaaki a waawa. Neɗɗo kala ka humpitaaki a waawa haal ɗum, sa haali a fenat. Walla pepidoɗa. Walla majjina yimɓe. Ɗum jeyi sababu neɗɗo yo humpito. Kala kaɗa haala humpito, a keɓa hen ko laaɓi. Wittu ha keɓa hen ko laaɓi. Alqur'an o sa felti haalde, wittumo ha keɓa hen ko laaɓi. Saɗa fira mo, firmo no laaɓiri. Saɗa wiya Nelaaɗo wi, humpito. Nde tawno hannde Nelaaɗo takkama ko heewi. Haalde Arab ne weeɓi. Takkude Nelaaɗo e hadis e Arab, mbiya ko kanko wi, taw ko Arab kalɗa. Sabu ene jogii won yimɓe, so haali Arab tan a fooliɓe. Yo Allah won ballo. Hade men arde yewtere men, buuɗal yurmede, eɗen nelda duwaw dendagal ɓesguji Sénégal naaɓe kala. E oɗo henna bis hanki janɗo baɗɗo accident hedde to banggue Kaffrine faade Koungheul to nokku biyeteɗo Yamo, ko wuuro wiyete noon. Biso ko ponoyal ngal felli, biso yani, ko ene tolno e 14 neɗɗo kawri hen e ladial, woni duttima e jomumen. Hanki nde biso yani nde, yaltuno hen aduna ko yimɓe jeenayo. Kono noon oɗo saaha teskama ko gañi ko ne heewi, ko gañi ko ma wono 51 neɗɗo. Ne waɗi hen tampuɓe noon. Kono kadi kene wona 14 neɗɗo jalti hen aduna. Eɗen nelda duwaw dendagal ɓesguji mabɓe kala. Nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e mabɓe, kamɓe dendagal maɓe julɓe kala. Kono kadi kamɓe gañiɓe, nde Allah subhanahu wa taala rokkata ɓe cellal mabɓe, ɓe dutto e koreji mabɓe, e ɓesguji mabɓe, e hajuji mabɓe. Allah waɗa ɓe peewal ya Rabbi. Ko yidde wiide tan, an chauffeur dognowo oto, wattu hakkille e ponoje ma. An de ɓuri andude oto ma. Hoto oto ma wan ñaw, mbiya aɗa jolna hen 100 e yimɓe, aɗa nawa ɗumen. Sa andi hande moteur ma finani, woto force ngam yidde dañde haalis. Pono won dumuna mo dogata e kinguleki e o godron gulɗo jaw e nge nangue wulgue jaw. An foti andude pono holno foti dumuna foti wadde e ma. Sa kala ƴewtoɗa ponoje ma, ƴewtoɗa oto ma, ƴewtoɗa wisuji ɗi, ƴewtoɗa pop, ƴewtoɗa huile ma, ndiyam ɗam, ƴewtoɗa cellal oto ma pop, ƴeewa ɗum ha timma. So won ko ngakki hen, nunɗa, mbasa yaade. Ɗum woni goonga. Neɗɗo, chauffeur ko almami. Almami gonɗo juma o, julnowo jama o, e chauffeur dognowo oto o, e gardiɗo leydi o, e gardiɗo entreprise o, e gardiɗo usine o, e gardiɗo galle o, e defowo galle o, e jangguinowo o, kamɓe pop ndenni ñawore. Sabu koɓe ardiɓe, neɗɗo kalɗo gardiɗa, sukkiɓe e ma ɓe, ko an yeynontoɓe. Sa nunɗani, walla fewani, walla fewnani, a dañi haaju. Ɗum tagi hen sa somi yi teɗantoɓe almagal ɓe, ene jalni. Yimɓe jaaha kaɓa ngam teɗanade almagal. Te ne mbiya ka jambaro, aɗa ardo yimɓe kala. Aɗa nawa ɗum ene Allah. Koloɗa laaɓal ma, ɓernde ma, gueɗe ma. Ndaw jamaragal. Min kam min mi wonta almami. Suusa. Alhamdulillah, en jetti Allah. Eɗen garta yewtere men buuɗal yurmede. Eɗen calmina Ceerno Ousmane Ba. Ha to cuuɗi men Ndulmaji Dembe, gadiɗo windande men Ba. Ko noonne kadi Ceerno Alpha Djibrilu Kane, mo ganduɗa ko jangguinowo ngana Qur'ana e sariya kala, to Ndulmaji ɗo. Ceerno Idrissa Kane, walla mbiyen Idi Anna, to Cankon Ɓoggel, jangguinowo Qur'anil Karim ngana Ceerno Ahmadou Ath, mbiyen Ceerno Amadou Soumbu, ɗon ɗo Cankon Ɓoggel, jangguinowo Qur'anil Karim ngana. Ko noonne kadi Ceerno Aliou Sow to Mbumba, ha to Dakar, min calmini, min juurimama. Ko noonne kadi Ceerno Mahamoudou Thioune, ha to Ɓokki Sabbundu, min calmini, min juurima. Ko noonne kadi Ceerno Yahya Talla, Hammadi Hunare, Ceerno Ahmadou De, ha to Sinthiane Sinthiou Garba, jangguinowo Qur'anil Karim, min kesiri duwaw faade Ceerno Dedoy. Ko noonne kadi Ceerno Alpha Djibril Kane, dalnuɗo sariya, ha wattinɗen ɗo Ceerno Mouhamadoul Amine Ly, to Dumga Wuro Alpha, ɓeɗo kala ko serna men en jangge mumen. Alhamdulillah, yo duusoji ɗi ɓooy, yo Allah nurɗen gande ɗe, ya Rabbi, ya Rahman, ya Rabbal Alamin. Mbiɗen hande gonɗen ko yewtere meɗen ko fati e wasiya renɗo, woni khutba e o jamanu. gonaɗo, e o saaha gonaɗo. Jiɗɗen haalde seeɗa no fotiri kala ko nunɗal. Nunɗal ko hunde mawnde. Heewɓe noon cikkata nunɗal ko resndeede jawdi tan, mofta, so neɗɗo ari ngitta, totta ɗum, wiye, "Wu, kaari ko nunɗuɗo." Kala ko ngollata, nunɗu heen. Kala ko kaalata, nunɗu heen. Kala ko njahata, nunɗu heen. Kala ko kaalata, nunɗu heen. Haa teenti ko kaalata. Saɗa haala haala njananka, nunɗe makka, nunɗu e haala njananka ka. Ceerno Ahmadou Ngatamari Ba, mi salminiima. Ɗo ko lowre ma no feewi. Aan wiyata neɗɗo, kala ko mo waɗi yo nunɗu. So nunɗi tan, o feewat. Kono so nunɗaani, hay so mo juula, hay so mo waɗa kala ko wela, o feewata. Nunɗal noon fawi ko aɗa haala haala njananka, nunɗa e haala njananka he. Nunɗa e makka, mbasa ustude ka, mbasa ɓeydude ka, mbasa bonnude ka. A yehi jeere duggoyte. A eji seeɗa haala kaari, walla dewgal kaari, walla galle kaari, walla golle kaari, walla caɗeele kaari, walla baasal kaari en, walla ko kaari en ngari duggude ko, nunɗa. A ej, mbasa nawde, mbattira ɗum jewtirgel galle moɗon. Sabu haydara faamaani heen. Haydara alaa ko laaɓiɗa heen. Haydara alaa ko kumpitiɗa heen. Ɗum wonani ko kaalɗen humpitaade no moƴƴi. Ɓayde a waawa humpitaade haa keɓa heen ko laaɓi, nunɗa kam mbasa haalde. Par ce que sa haali a ɓeydat, walla ngusta, walla pepindoɗa. Ko kaan haala woni jeyowo ka. Ɗum waɗi rendo men ko pene mehe, ko ɓuri heewde. Rendo men majorité o ko ɓuri heewde, rendo men ko penale mehe. Mehe. Kala ɗo tawɗa débat, 100 to 100 ko nde fenaande, nde wona goonga. Sabu yimɓe ɓe ɓe kumpitta ko, ɓe nanata, ɓe nantinta ko haa moƴƴa. Ɓe eƴɓat haala tan, ɓe ndotta, ɓe peewna, ɓe njaha ɓe kaalda no weli ɓe ni, ɓe mbaɗa ɗum jardirgel ataaya, walla jeewtirgel e nder suudu, walla jettorgel neɗɗo, walla girtirgel haala ni e oɗo sifa tan. Ɗum tagi noon, ko en juulooɓe, ko en juulɓe, ko en notoriɓe inɗe juulɓe. Kono so en ƴeewi nguurndam men ɗam, nguurɗen ko nguurndam naafigeeji ko ɓuri heewde. Wiyata heefereɓe. Sabu sa wuurde e keefeero, kañum kala kene haalan ma sa, haalantuma tan koko woodi ko, ko woodani haalantama. Won ko diine ma haɗi, kañum ne renti ɗum. Taw kañum e hoore mum, koye needi mum e jikku mum jeeya. Taw an a rentaki ɗum an. An julɗo kaɗa ɗum o, a rentaki haaju ma ala hen ni. Ko aɗa juula tan, aɗa yahana marño tan ɗarta. Aɗa tiifi fof e nder ma. Ala kala ko nefɗa hen. A nefaani haalde haala jananka. A nefaani jogaade jikku bonɗo. A nefaani nannude ɗemngal ma kala. A nefaani nannude gite. A nefaani yorde hen keeci. A nefaani kadi yorde hen gite. Fof ndenndira ɗum e nder ma. Sabu holɗum? En ngala nehdi l'islam ndi. En mbaasi kadi nehdi mawɓe men ndi. Pagganiɗen koye men neheele men. Nguurɗen no njiɗɗen wuurdude ni. Mbiɗen yen maslondire diine o njaaden hen ni. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, nunɗal koko jannga, sabu nunɗal jeyaa koye inɗe Allah ɓurɗe mawnude ɗe. Saɗa haala nunɗal, walla yiɗi nunɗude, so tawi ka maçon, a nunɗat e maçonagal ma. Nunɗa e mo gollondirta o, nunɗa e gollal ma ngal. Ngannda nde huɓeere nde mahanmi de, ko pittaali mbaalata e mayre, ko pittaali koɗata e mayre, ko pittaali cakkoto heen. Mi nunɗa, mi fewna haa feewa, haa moƴƴa. Mi waasa waɗirde ɓernde nde feewaani, mi waasa waɗirde goɗɗum, mi waasa waɗirde mi sertu heen, mi waɗa haa moƴƴa. Annene baɗanteeɗo o nunɗa e baɗanoowo mo, mbaasa funtude mo, mbaasa bonnude doole makko, mbaasa ñawnude mo, mbaasa tajje mo, mbaasa haaɓde ɓernde nde, moƴƴina gonangal makko, nunɗon hakkunde mon, ko kalɗon ko mbaɗa haa timma. Kanko ne wo nunɗa. So tawi ko boutique jeeyata, nunɗa e boutique ma he. To banggue peesirgal ngal, mbasa wadde à peu près ni yimɓe mbaɗata ni. Sa waɗi kudduji ne tan woni kilo. Sa waɗi ni à peu près mbuuso ari ɗo tan woni demi kilo. Aɗa ñaame, aɗa ñaama. Mboɗo ɓeta seliya, so waɗi kudduji ɗi tan, elle ko 40, mi haɓɓa. Aɗa ñaama, aɗa ñaame. Mbele gona hen nunɗu tan, ƴeew blanchiment ɗo ɓuri sirde, peesirgal. Walla jannga, so tawi a peesi ɗiɗo hen kudduji a nawi, ɓayde a ala peesirgal, njaha peesoya, ganda noon suukara mo jeeyanmi o, ndeke so mi waɗi ha yettima ɗo, ko ɗo wona peesoyi kam a andi. Fof a tongi a andi, ɓayde a ala peesirgal. Nunɗa hen, codowo o ne nunɗa hen. Saɗa defa barme o, nunɗa so joom galle o yiɗa kirmasi, oɗon fof kaldi o nandiri, nunɗa hen. Mbasa mujjitade, jaha jeere, une toon, ha wona condi, rendine e conere goɗɗe, mbaɗa hen. A jam fima. Ceerno, nunɗal ne saɗi. Nunɗal, kala ko toɗɗakima, accu. Mayde jenande, anani, accu ha joomen jaltina. Aɗa yaha wirtima galle kaaren, aɓe ngoya. A naati, wiyama ko kaari maayi joni, walla kaari sellani, walla wonko kewi. Muɓɓu hunduko ma jaha. Woto nani hunduko ma. Muɓɓu hunduko ma jaha, ha ɓe jaltina. Ma nan ɗum e juma mon ne haala, walla nana kamɓe koye maɓɓe jaltinana koye maɓɓe. Dewgal jenangal, haala ka ɗo tolni kala, accu muɓɓu hunduko ma ndeeƴa. Kaare kaare de joni pamodirani. Kaare kaare de joni mbawodira. Ɓe mbawodira kala ko kalɗa hen a fenat. Sabu ɓe kalnanima. Ɓe kalnanima caɗele maɓɓe, ɓe kalnanima ko rendini ɓe, ɓe kalnanima no ɓe mbayi, gila e nder galle he, wonɓe galle ɓe, pondan dotta, faye caggal galle. Haala yaha ha naata e wuro, taw fof ko pene mehe. Musidɓe tedduɓe, jeyde ɗemgal mum jeeya koye ndimagu manngu, jeeya koye nunɗal manngal. Sa andirama kaalowo gonga tan, a rokkete respect, a rokkete hurum, a rokkete needi. Tena teddinte. Kono sa andirama kalɗa kala fenat. Hay sa haali gonga fen. Sa andirama ko haala jananka tan kalta kalɗo joɗiɗa. Kalɗo joɗiɗa ko kaari lowata. Kalɗo joɗiɗa ko kaari en lowata. Kalɗo joɗiɗa ko lowdi tan, lowdi kaari en. Kaari o ne mo kalata o, walla ɓe kalata ɓe, kamɓe ni ɓurma fayida, ɓurma martaba, ɓurma yontede, ɓurma fewde, ɓurma wonde e dewgal. An hay gotal ni a wonani. Walla dewgal ma hay timmu timmani. Ɗo jiiɗa kala aɗa kirtika, aɗa ñiŋa, aɗa bonnita. Naata e haala ha bonna haala ka. Ko bonnuɗa ko pewna ha fewa, ɗum wonta hunde yahowa. Taw aɗa andi ka pepindiɗo. Ceerno, so tawi moni kala nunɗi e ko habrata ko, nunɗi e ko gollata ko, nunɗi e ko haalata ko, nunɗi e ko yahata ko tan, en pewat, en ndeƴat, nan nanti nattat. Nan nanti nattat. Ɗum noon ko enen pewnan ɗum koye men. Allah wawi wiide, "Komi tagi mon, mi lombe mon haqqillaji e ɓerɗe, mi neli nelaɓe e mon, haalam nan ɗon, ko moƴƴi oɗon gandi, ko boni oɗon gandi, kala kala waɗa aɗa suuɗo, walla aɗa wonda hen, walla aɗa yiɗi a gonɗini hen, ka penɗo." So tawi a jaɓi haalde ko nanni tan, deƴƴade nofuru, dinko e ɓernde, yimɓe a ha gonga. Neɗɗo ne andi ko gonga, neɗɗo ne andi ko woni gonga. Neɗɗo ne andi pene. Wonɗo neɗɗo jotto yeeso ma ne haala ha o gayna. Aɗa andi ko penɗo, teni jaɓa ko penɗo, an e makko fof nandi. Kono won neɗɗo kaalowo haala ma haala, won ko fenata, won ɗo fenata yeeso ma, aɗa andi o kay ko jawiɗo ma, an hoore makko ko jawiɗo ma. O fotani joɗade yeeso ma, haalan ma kecce puyɗe janane walla goɗɗum e goɗɗum, ma fota jaɓ ɗum. Ɗeɗo geɗe kala ko geɗe ɗe neɗɗo jari accude hakkille no fewi. Toɓɓere wonde nde jiɗɗen nadde Ɗe toɓɓe nde, toɓɓe nde kaalino nde, moni kala yo sarhin hen miijo mum. Sa sarhini hen tan, ma yi hen ko heewi. Ma faam hen ko heewi. Gila to accident o, to chauffeur o, ha yetti ɗo. Jiɗɗen haalde ko haasidagal. Ngal yimɓe kastata haalde. Nde tawno haasidagal ko hunde sukkinde e rendo, nde sukkitako ha aduna gasa. Kono haaside, sa andi an haaside, a wawa gaynude haydara. Ten a wawa wondude Allah. Ten a wawa dattade mo kaasi dontoɗa o. Ten a wawa ɓurde mo kaasi dontoɗa o. Holno mbatta? A deƴat. A deƴat. A deƴat, duttoɗa, beele daña jaam. Aɗa andi a dañata so wona e ndewa o, rewe makko. Aɗa andi a feeñata so wona peeña, so wona ndewa e makko. O, ko kanko tan feññintuma peeña. Koye makko tan ndewata ɓamtoɗa. Mawni kinoɗa, kasidinoɗa mo. Bonna inde makko. Ɗo joɗɗa kala ñaama tew makko. Tene kanko woni développement maɗa. Haaside ene yurmini. Haasidagal noon fuɗɗi koye nder galleji men ɗi. Haaside fuɗɗi koye nder enɗam ɗam. Haaside fuɗɗi koye ɓe ñammintaɓe, jarnataɓe. Haasidagal fuɗɗi koye ɓe gonduɗa ɓe. Alhamdulillah, o jibinama nani. Allah ne rokki mo haqqille, kala ko dañi o adda e men. Kala ko dañi o addana men. Kala ko dañi o adda. Kala ko dañi o adda. Kala ko dañi o ñammina ɗen. Kala ko dañi o safra ɗen. Kala ko dañi o walla ɗen. Kala ko dañi ko yo en cuuro. Enen jiɗɗen ko yo suurto. Jiɗɗen ko yo hoy. Jiɗɗen ko woto won. Jiɗɗen ko woto yah. Kala ko ummani yo bon. Hoto inde makko haale. Hoto feeñ. So en jiimo tan en kaaɓat. Subhanallah. Ɓe nana e galleji e mbayno leydi. On ne ɓamto haa aduna firto. O ko julɗo. O ko moƴƴo. O ne duwo mbiya amin. Teno mo ni ara, mon yeeso ma aɗa jooɗi, a laara mo, an keɗiɗo mi. An kadi baɗɗo noon aɗa heɗi kam, aɗa no jooɗi. Hay so o ñaantima, aɗa añimo haa yiɗa laarde mo ni. A yiɗa hay wiide mo yooɗi. Hay sa wino ko contre cœur. Contre cœur mbiɗa yooɗi. A laarde mo laaci yitere. Aɗa hori hay laarde mo, mosanama, hu, kaari hande, hande, hande a faɗɗi. Hande, hande a faɗɗi. Machallah, yo Allah reene kaari. Nduwonoɗamo, ɓernde moƴƴere laamde, kono ala. Ɓernde ma ne tedda hay laarde mo, hay sabu añjema mo. Sabu añji ko jogii ko. Sabu haasidagal maɗa. Yimɓe njooɗo ne kaalama ko moƴƴere aɗa haala. O de, o ko min anndi mo. O ko min anndi ɗum. O hay tus wawa. O hay ɓor, o. O kay ko onon funtata, onon ɓe nganndaamo ɓe. Ko ɗum firti. Ko haasidagal, ka haaside. Ma aduna ma firto, a ƴellittaako, a ɓamtotaako, te hay surkude a surkata. Ndaarun joomumen. Aan mbaɗa noon wahlo. Ɗo jiiɗa kala, aɗa doga e leɗɗe, doga e aayeeji. Aɗa wara hoore ma. Teene taw koye Allah kaɓata. Teene ko Allah jogori ɓamtude ma. Te indal nde ƴewitande ko Allah woni ɗon. Teene aan mbiyata kaɗa haɓa e Allah ñande kala. Nana neɗɗo dañi hunde tan ɓernde ma muusa. A nana neɗɗo dañi hunde tan ɓernde ma muusa. E he men rendo. Enen ne so en nganndi rendo men ko rendo haasideeji. Ɓe njiɗa ɓamtaare. Mofto sirlu mo, ko kalɗen ñanden. Holko dañata hunde a kolla yimɓe, mofto. So heewi tan feeñata. Ma dañ ɗo feeñi, kanko hoore makko o yoolo e haasidagal makko, hawa ma e ngal. Haasidagal ñaama mo hawa laaɓa. O wona e seɗaade, o wona e foojje, o wona e furɗude, o watta arde ñaagaade mo ordonnance en, ɗum ɗo hen. Foode ko ñaagoto ma ko, foode o yiɗaama. Est-ce que Allah? Est-ce que, est-ce que, Ceerno? Est-ce que hasidagal? Neɗɗo, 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 an neɗɗo, neɗɗo. Holko dañi neɗɗo won haside neɗɗo? Nana kaari reeni Qur'ana tan, ɓernde ma muusa. Baawira mo jiidima baaba, tan ɓernde ma muusa. Tan kasirinoɗa mo. Elle, kanko rokkata o, elle a jangata Qur'ana. Arrahmanu allama al-Qur'ana. Ko Allah andinta Qur'ana wima. Wona ceerno andinta Qur'ana, ko Allah andinta Qur'ana. Allah rokkimo Qur'ana, o wawi ko suka tokoso. Rowe makko needi. Alhamdulillah, rokkimo jinnaɓe moƴƴuɓe. Tan laawoɗon, ɓerɗe mon muusa. Jiɗon bonnude joomum. Ooliye paarnorɗon joomum. Paarnorɗon joomum, ko faaro. Allah rokka mon peɗɗitiɗo e leñol mon, peɗɗitiɗo e galle mon, jontaɗo e galle mon, jiɗaɗo e galle mon, bawɗo udditande mon demal. Joom yimɓe, kala ɓiɓɓe mon ɗo jeehi, daña jaatigeeɓe, daña moƴƴuɓe, daña goɗɗum, daña kaasidana ɗon ɗum haa laaɓa. To joyi ɗon kala mbono inde mum o, o ko business waɗata. O ko business uji bonɗi waɗata. O kay min jeeya min ko yahata drogue o yeeyata ni. Kan kay, o hutorto tan ko pittali yimɓe. O kay, bonnon inde makko taw ala kala ko ganduɗon e makko hay tas, hay tas, hay tas. Ha, te no mo ñammini mon ñande kala. Omo holtini ɓiɓɓe mon ñande kala. Omo waɗana mon ñande kala. Nguurɗon koye dow keeci makko. Nguurɗon koye doole makko. Nguurɗon koye dañal makko. Nguurɗon koye pinal makko. Allah wona neɗɗo de. Allah wona neɗɗo. Allah wona neɗɗo. Allah ko Allah tan. Allah yiyatama an mbaɗo ni, o yaltinma e caɗele. O watta ɗum. Allah yiyatama an mbaɗo ni, o rokkuma, par ce que wonde so rokkima moƴƴani. So laamu o rokkuma, a warat yimɓe. So dañal o rokkuma, a moƴƴinta. Ɗum noon, musidɓam tedduɓe, mbaccuɗen koye men. Mbaccuɗen koye men. Gonen yimɓe yontaɓe. Yimɓe yontaɓe ko holɗum? Jiɗodiren. Ganden en mbawa wuurde ɗon ɗo yidde ala. So en jiɗodirta e galleji ɗi, en jiɗodirta e koye men, en jahata hay nokku. Sabu ko Allah yamiri, jiɗodire. So on jiɗodiri, jurmodiron, ngaroni am. Kala ko ñaagiɗon kam, mi rokka mon. So on jiɗodira, on kasodiri hakkunde moɗon, on goni hasideji hakkunde mon, on goni mawnikiɓe hakkunde mon, on jiɗodira, ɓerɗe mon goɗɗodiri, ɓerɗe mon goɗɗodiri, ɓalli mon ɓattodiri. Gonon naafigeji, cikkon oɗon jiɗodiri, taw on jiɗodira. Ko on naafigeji, so ñaagami mi rokkata mon, sabu innal munafiqina fi darkil asfali minan naari. Naafige, naafige, ko mbundi, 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 mbundi jeyge, toon deppoyto. Naafige, ko mbundi, mbundi, mbundi jeyge deppoyto. Joni noon, hol cuusɗo wonde naafige ha deppoyo mbundi, mbundi defte, mbundi, mbundi jeyge? Te no wiyani kefeero de, o wima ko naafige, ten julɗo wona naafige, ten ko julɗo tan wonata naafige. Aɗa juula, aɗa hoora, aɗa waɗa fof, taw ka naafige. Ka naafige, sa maayi paya mbundi, mbundi jeyge. Holko jari hen? Ko jaranma e ɗum? Ko jarama wonde naafige mormortowo e dewle janani, mormortowo e galleji janani, mormortowo hakkunde yimɓe, gaddowo nanti, gaddowo pelɓodiri, gaddowo bone. Ɗo jiiɗa fof toni ne juuti, ngunu, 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 ngunu. Ten kala ɗo jiiɗa neɗɗo dendino yimɓe, toni mum, toni mum ko juutɗi. Wona ngunu, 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 no ngurmorto hankadi ne, ñuumbo gaane, haala toon e mormorta, te arta deeƴa wayno na kañum ni. Ko noon ɓe mbayi. Rendina yimɓe arta deeƴa futtini gite. Si miɗa kaɓa, nanga ɓernde tan futtini gite wayno kulɗo ni taw ko kañum waɗi. Subhanallah. Seyɗani. Naatay ma, bonna ɓernde ma, bonna diine ma, bonna fayida ma, tawa a ala haydara. Hay ko ñamɗa ala. Hay ko caforiɗa ala. So buuɗal yurmeende feri feeñi, feeñjay ɓattaake, ɓattaake men khutba, wasiya renndo, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe.